Nyalande jeeɗiɗi awa hawningo. Duñ lanama ha yettoyo lugere nde. Tagal ɗum an e wondiɓe ma berton gubol mon. O ceerno, min liggima no fewi jamma o fof. Min jaggani hay hunde. Kono tawde a wi non, mami wertu gubbol ngol. Yakuba, Yohanna. Yakuba, Yohanna, batine landa mon. Kenye ngare, balle min. Min bawa juɗe men na jaggi. Yoni non. Jomiraɗo woɗɗitimi. Ngati bakkati ina e am. An woto hol. Ma wontu gawo yimɓe hankadi. Holko poɗantomi hebde? Holko nandumi e Pierre to bange golle e jikkuuji? Holko Yeesu yiɗi mi faama?